weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to Sinthiane Sinthiou Garba e nder galle ceerno Ahmadou Dedoya Dehe ko on waktu yoni ha to ƴella e nder galle ceerno Moussa Thiam e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye gonɗo e jillu mum toon to Paris lamorgo leydi France e rima hanki o joomen jawɗele joomen gande joomen gollorɗe ɓe leydi France ɗe garata e leydi ndi Sénégal gam gollade taw ko golle dendaɗe to leydi Mauritanie laana iwnoka to leydi Gambie ne jolni hewɓe ɗannotoɓe faaɓe to Espagne ko kan yuwi hanki o ma e wukkiti ɓalli kewɗi no fewi ken tolno e 17 neɗɗo tan mbawi faabede hen to leydi Mali caggal gullitali kewɗi no fewi ɓeydugol ciment o saaha laamu ngu ƴetti pellital ustude kono hande hewɓe kolliti so tawi koni hen mahagol ma gase nder leydi ndi ha laaɓa to leydi Guinée Conakry caggal nde yaltini konnguɗi muɗum wonande Talibi Dabo hewɓe noon gaddi hen jiyande men wiidemo wonande Oumar Silla Fuñemangue ne wonde Billo Ba ne guuri ne celli ene ñamane jara tagui ɗumen nangue tan ko gam kisala leydi ndi to Côte d'Ivoire saggataɓe jeegomo gollontoɓe laamu ngu winditoɓe taw ko ɓen doga molto en iwɓe toon to leydi Burkina Faso ko ɓen nanga nanguiɓe noon ko wallidiɓe armée leydi Burkina aɓe tawe toon to Ouagadougou kabruji men manaw men ha to Nigéria Togo Cameroun Afrique du Sud Guinée équatoriale jolam jaɓirima en jaaha toon to Ukraine heeɓi jamma toɓo bomboje gulɗe jaw giwɗe leydi Russie musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen Gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde Weltare TV Gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma Gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe Gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi Gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de Gorelte ene humta on haaju Gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala Gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala Gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe Gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe Gorelte kawisɓolo e muɗuma salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuude jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma koko ɓunno ala ko heddi so wonano ko piré son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase jeetati juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yejjitta ceerno Ahmadou Ishaqa Kebe mo ganduɗa kala takkusana sawtowol mum ene wawno lumbade e nder jayne nde taw koye kumpital mon taw ko toon to Ziguinchor hanki noon waɗi duuɓi ɗiɗi ko yalti aduna janggo waɗata duuɓi ɗiɗi ko leeli ɗon ɗo guenale mbottoɗo jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene siftoramo e kala ñalawma e kala kikiɗe ɗo woni kala kono kadi jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe hande ne ɗoftodira wonande kay ɓesgu makko e galleji makko kala e mawniraɓe makko e miñike en kala kono kadi e batte ɗe o ɗacci ɗe ko fade banggue ñalɗi alliyankoji ɗi o waɗanno e kala hittande hikka noon so haaji jomiraɗo ene waɗa jeegom lewru fanduɗo hen ndu ɗon ɗo cuuɗi meɗen mbotta ɗo aɓe bismi hen dendagal mbottanaɓe dendagal bandiraɓe julɓe ha to Ziguinchor ha ton to Guinée Bissau ɗo ganduɗa ɗo tumni hewɓe kay wonnani ɗumen e diine l'islam Allah o jayde mon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene jogui beelama hande rendude e moɗon ko fate banggue wonande dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr kame Khalid Abdoullahi Sy garde gola bandiraɗo debbo tedduɗo sokhna Minata Guissé e dendagal wallidiɓe mum kala wonande kay nogase jeegom e nogase jeeɗiɗi lewru septembre fandudu so jomiraɗo haaji ɓe jogui ɗon ñalɗi conférence holko woni conférence ko yewtere holi yewtiteɓe ɓuuri hewde koye sukaɓe rewɓe e worɓe kañumen cohla nde tawno ne moƴƴi oɗo société o heɓɓitire pinal taw kadi ɓe gandine pinal wona tan TikTok wona tan internet nde tawno hanki sukaɓe ne pijanno e dinguiral ha haqqille men ngalɗa mawna ɗanno taw janggani ha gonta conseiller ji lamɓe mawɓe walla daña ngaaluji mawɗi taw mbewani walla taw wonande sirruji men caktaki walla taw gaybani walla taw joomum wona daytowo wone gueɗe kala ɗum noon heɓato koye dinguiral ɓayde ɗen dinguire puusi dinguire laylayti rendo ɗi ganduɗa ene jangguina yimɓe haqqillaji janani duttoɗen e nder men jangguinen ɓesguji men haqqillaji ɗi ganduɗa
ɗiɓe mbawa jogade kamen ɗiɓe jara e bandiɓe en ɗum jeeyi sababu noon o conférence noddaɗo nodda hen ko yimɓe jaam yamo yiɗɓe jaam ardoɓe peewal ardoɓe kadi l'islam garda e needi kame pinal ɗum woni ko nodda on conférence noon yuɓɓinta ɗum ko musidɗo moon Sar Abdoullahi Sarr ɗon ɗo wendu boseyaɓe ɗo hen ne tijja hen dendagal bandiraɓe julɓe kala guila e jawɗele moon duwoji moon peeje moon kala jiɗɗo noon jokkodirede kala mbatta ko 00 221 77 549 29 32 kumpital mene ɗemgal Pulaar horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye bannoɗo jillu mum to Japon wattidi ko toon to Paris lamorgo leydi France hanki o taw koye ɓen jomen ngaluji jomen golloɗe entreprise aji ɓe leydi France taw kadi koye bismago ngo o bisma kanko hoorejo leydi Sénégal e nder discours makko hanki o wo erima ɓen jomen entreprise aji ɓe leydi France nde mbawata kay wattude haqqillaji men e leydi Sénégal ko leydi beldi gollade aɓe bisma ngam golle dendaɗe nde tawno so tawi jomen ngari ene gasa kadi ma sukaɓe dañ golle ma leydi dañ feƴƴitade to banggue yoga e golle ɗin sifaji kala o holliti Sénégal ne udditi mum ha yaaji ne udditani kala jiɗɗo gollade leydi mum taw koye dow nandiral e pamodiral ne wondi kadi e ɗoftade e ɗoftodirede taw alda e heedi heeda eɗen gueɗe eɗin fannuji kala kanko on horejo leydi ndi Sénégal garten koye dossier médical mo Farba Ngom siftinde moon wonande avocat ji makko kollitino o wona karɗo cellal ha ganduɗa on juge joguiɗo dossier ji makko yamirino goto e safroɓe mo hooli yo ya ƴeewoya wonande cellal ɓallo Farba Ngom nde on yeehi noon arti holliti oɗo saaha Farba wona karɗo cellal no feewi kanko juge o noon caggal mum o yaltini safroɓe tato taw koye fanniyankoɓe dowrowo mawɓe no feewi ɓe noon jeehino ƴeewoyde cellal ɓandu makko nde garti kolliti oɗo henna so yaltinaka toon wo safroyo fofano makko ne wawi dartade kala saaha ɗum woni ko holliti hanki o wonande avocat ji oɗo henna a Farba Ngom mo ganduɗa gila tan daroɗe ndeɗo hittande ne tawe toon to Hob Ranérou wonande contrat heblo sifande hakkude YEF kame yogay daaraji Al-Qur'anil Karima tawne jokkodiri e jagorɗo jangde he lesre leydi ndi Sénégal ken tolno e 15 daara nden sifande hakkude heblo taw kadi ne yaada e ɗemde français kame heblo e hisawal ɓen mbiya mathématique beele sukaɓe mbasa tardude so janggi Qur'ana tawne nawde hen ɗemɗe koɗe goɗɗe taw kadi nawde hen yogay fannuji goɗɗi taw so joomum gayni ne wawi dañde golle walla ne wawi suɓede ni e nder état leydi mum taw wawi gollade ɗin sifaji kala siftinde moon ngal cetal YEF ɓe kolliti maɓe jokku darde mabɓe ngam wallide daaraji leydi ndi Sénégal ha hebloji ngarɗuɗi tawne jokkodire laamu leydi Sénégal ha wawa nadde hen beele kadi ɓen sukaɓe gona ngarɗuɓe e fannuji kala to Al-Qur'anil Karim to Saria kono kadi to français to hisawal hay nokkuji goɗɗi kala ɗo min mbiya joomum kala ma waw yaadude hen wi Moussa Niang goto e ɗowowo ngal ɗon catala professeur Awa Marie Coll Seck eɗen gandi wonino jagorɗo cellal ɓalli e laamu Macky Sall kanko ɗo hen oɗo hen wonande professeur mo ganduɗa ko kewɗo gandal no feewi to banggue rafiji daaɓoji warte hollirde conférence moɓe juɓɓinnowo holliti o saa Sénégal ne jogui caɗele wawde famminde yimɓeɓe yoga e ñabbuji saabu hewɓe ne jahani cafroyo taw ganda ko ñawi hayso gandi ni taw rafi o jomum wawata famminede kala rafi garɗo ha jomum ɓuura wawde famde o rafi ko no wayni ko yahata no rentorte ko addatamo to iwi to dañƴamo to fayi kuccam makko kala mum o humpitone manki no feewi o holliti wonande laamu leydi ndi nde ɓeydata darde humpidde ɓesguji leydi ndi wonande ñabbuji daaɓoji ɗi no ɗi gardata so ɗi gari no ɗi mbaɗanma eɗen gueɗe kala no jara nde tawno kala ko kumpitiɗa ha ganduɗa cuusɗa ɗum tan so ɓooyi ma fool ɗum no feewi o holliti noon o saamo rentina ɓesguji leydi ndi en pak ko ñaw biyete noon ene mbiyata bade baaɗi mo ganduɗa ko ñaw mbiyata variole de 16 taw ganduɗa waɗata ko ngappatti mawɗi no feewi taw ko puƴƴeje mawɗi jaltoje ɓandu mo jeertina ɗuma yogay ɓesguji leydi ndi ne ndentoto no feewi conférence taw kadi ko chef d'état majeur général a wonande
taw ko généroji armée ji Afrique ha tenti Afrique bange hirnange nde lulima ton to Abidjan lamorgo leydi Nigéria notini Sénégal noon ko général Mbaye Cissé mo ganduɗa ko notini Sénégal taw koye fannu nden ka e kisal o sa fandare noon ko ƴettude peeje mawɗe addude jaam kono kadi e nden ka kisal nogase joyyi ha nogase jeeɗiɗi nduɗo henna lewru wonandu ndu henna ɓen dañɓe baccalauréat mumen taw koye ndeɗo henna hitande ko fate banggue sardeɓe yogay duuɗe mawɗe ɗe duuɓe jaaɗi ha tirdi ɗum fuɗɗoto ko nogase jeenayyi lewru août firti ko ñalawma janggoye wiide tambiɓe jangde towne ɗe ko wayno ISEB ɓe kolliti noon wonande kala hen joguiɗo email mum ma waw tigui neldede hen beele kadi wawa andude kañum holto foti kay natiroyde duuɗe towɗe leydi ndi ha joomum ɓuura wawde ɓeydude gandal mum nden rokke balɗe 7 tan nde arata windi to taw kadi ne yoɓa on feere ko fati binditagola kala jamma burdi madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ene yime ne jangte e yogay jumaji e jamaji e galleji ngam du lewru ko lewru annabi o sallllahu alayhi wa sallam jeeyi sababu to tiwa wona hande o waɗata jamma nayeɓijo burdi madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam préfet o ƴetti pellital ñande goo ndu lewru septembre fandu ndo dartinde kala ko fati circulation autoji ɓutte tokosi kala ha tenti noon yogay taliji walla nokkuji baɗaɗi goudron walla autoji darade nokkuji dendaɗi ɗum noon joomum tartoyto ngam kisal wonande ɓesguji leydi ndi ha ɓuura wonde jaam e kisala jeehetena ko tan to yombol nde wo nanga wo takka wonde o waɗi viol ko police ari ceenimo ha tiiɗi nayimo yimɓe kala ne goya moni kala ne sipto wona kanko waɗi ko takkaɗo on saaha noon wo nawa o taƴana duuɓi 15 kaso oɗeli duuɓi 5 wonde kay kala saaha wonande population ne daro ene hollira kay o haydara o waɗani ko kappaɗo happima ko gorgol makko joom suudu ba makko caggal ɗin dossier ji udditeɗe e avocat makko maître Aladji Diouf dañi sababu laɓɓitinede tawa tigui ko takkaɗo hanki o noon nde o ɗaccita o yalti kaso police tongunoɗomo ha tiiɗi nayimo ko on police tigui renimo ngam kewgol yimɓe kala ne beltine jala noon wirno yimɓe ne goya kala ko noon ɓe gartira ɓe jala caggal duuɓi 5 kaso ɗon rokka halisaji kewɗi kame tereŋaji galleji o saaha wonti heure mawɗo no fewi taw ko toon to yombol o saaha noon hewɓe bindi kolliti o gorgolaɗo takkuɗomo hawlini duuɓi 15 kaso taw ko duuɓi 5 o waɗi hen so tawi dossier mum udditama kañumne koko riski nadde toon to kaso keɗoɗen koye leydi Sénégal Bougar Diouf ko goto e ardiɓe walla mbiyen ko président ko fate banggue panafricaine taw koto banggue Sénégal kam taƴana lewru wotourne lelo e kaso ɗum ko caggal nde procureur holliri kay yo taƴane wonande lebbi 6 kono juge o taƴanimo ko lewru wotru e nder kaso ɗum ko caggal nde o haali ko falande ko fate Sonko kame armé toon to Casamance hollita ko penɗo e dow inde oɗon jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu woni Jean Baptiste Tine mo ganduɗa baɗɗo jillu mum toon to région de Matam toon to région mo Tambacounda ɗum ko hanki wonno tawam toon to commune mo Kidira kono kadi wo tawama ha toon to Bakel kadi ha toon to Matam toon to diwan Bakel noon o dañi yindirde hewɓe kay finoɓe ngol ɗo keerol hakkude leydi ndi Sénégal kame leydi Mali mayel ngel fallema wo dañi holliddeɓe nden kay kisal aɓe goni hen kono nde ɓe jertoto no fewi kadi ɓe nden to ko wona ɗum ko o erima toon to Matam nde yimɓe ballitta laamu ngu gam haɓade yo layru ɗon ɗo maayo ngo Sénégal ƴeri ha yetti balduɗi muɗum oɗo sa wolliti toon to Demmankani ko fate banggue wonande sapeur pompier kame FDS nden kay kisal ɓeydama toon gam oɗo sa tekkinde ɗum e wallidde kadi ya garaji e nguɗo yo layru wonande hulanagu goɗo hen maaya ɗe diƴƴe jokkuɗe jippaɗe iwde dow faade lessa fitinaji bannoɗi hitande ujunnaje ɗe nogas e goho hitande ujunaje ɗiɗi nogas e tati yaadu jamyamu wonande ɓen waranaɓe hen ɓe erima ñande 30 lewru août woni aset paɗoɗo hen no to rond-point walla mbiyen tan toon to école nationale fama to rond-point jeeɗo ɓe kolliti maɓe moɓodira
ngam wiiteɓe kay yo justice waɗe yo saria waɗe e ƴiƴam ɓe waraɓe taw kadi mbara koyɗi fitinaji bannoɗi e ndeha leydi ndi Sénégal ker soose tone kadi ko suka mo duuɓi 19 pettannoɗo bal taw kadi koye kawgel ngel navetana kam tigui yani deuxiéme mi-temps ɗon ɗo yani tan heddotaki wonki muɗum wiyete ko Ibrahima Diouf oɗo saaha nawa toon to hôpital mo Kaolack ala ko gasi haydara kono enquête udditama hen ɗum ko caggal nde dogi a ɓooyi wo saami ala kala ko heddi e makko haydara to Kafountine kene tolno 54 neɗɗo candidat taw ko migrant en yinnoɓe ɗannade ɗanle suuɗayr mbiya teppar gendarmerie e nder région de Ziguinchor kamɓe noon e ballodiral wonande finoɓe diwan o ne hen rewɓe 4 hen ɗiɗo ko Sénégal naaɓe ne gondi hen goto ne wonde suka mum ɗiɗo guila ko dewel gorel taw ko minoren ne hen Mauritanaɓe Gambinaɓe e Sénégal naaɓe kame Guinée naaɓe kala to leydi Gabon ko suka Sénégal najo goto taw kadi ko biyetenoɗo Bassirou taw ɓirenoɗo Bassirou on Bassirou noon woni tigui Bassirou ko on Bassirou woni baraɗo hecci hanki o jamma saga julal gueƴe boutique mum ɗon ko sukaɓe yannoɓe makko ɗeɗɗimo haw heddi hen ko waɗa ɗum konon Sénégal naɓe hewɓe finoɓe toon ha tenti jeeyaɓe to Fanayi kolliti metti mumen mawɗi no fewi e rima wonande saria nde rewnete e ɓen waɗɓe ngal baɗal kono kandi enquête aji mbaɗete ha ɓen sukaɓe mbawa fawede junggo kanko Bassirou Baydi o mo ganduɗa hino ha taaƴi biye muɗum ala ko heddino so wona 15 lewru fandu ndu fonno kay artude leydi mum Sénégal caggal nde toon duuɓi ɗiɗi koni hen Allah haajiri Jayde Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesguji Fanayi naaɓe kala oɗo hen suka baraɗo toon to leydi Gabon nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo kono kadi nde jomiraɗo feññinta gonga ɓen waɗɓe ngal baɗal ɓe mbawa fawede junggo ɓe ndewne lawol nde tawnoɗen gueɗe ko gueɗe kamtoriɗɗe no fewi gonkay ɗum uddi kumpital meɗen nder leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie hanki o alarba ko hanki laana giwnoga toon to leydi Gambie ne fayi toon to maayo ngo Espagne ko kan laana yuwi taw yuwi kadi koye maaje kaɗɗe ɗe Mauritanie waɗɗani noon wonande waɗɗani takkomaje ɗe Nouakchott ko waɗɗani Tanita ko waɗɗani port mo Tanita kan laana julno ken tolno e temedere e ko fawi nde ganduɗa limore muɗum dottaka kono hewɓe kolliti ko temedere e ko fawi neɗɗo wonno e muɗum ko kankana laana yuwi ko fodde tan 17 neɗɗo mbawi fabede hen heddiɓe kala ko maayo wukkiti ɓalli mabɓe ene hen noon heptinaɓe ko Sénégal naɓe ne hen noon goto tawaɗo e muɗum carte d'identité biyeteɗo Mam Bara Ndiaye mo ganduɗa koto Touba Guédé Bousso ko toon jeeya on noon wawi heptinede hen ene hen kadi jiyaɓe leyɗele goɗɗe ma en gartoyoɗo hen kabaru so tawi en keɓoyi hen ko ɓuuri labde to Mauritanie keddoɗen awoɓe jeegomo wonnoɓe laana mumen taw ko awo fina tawa ko kan laana yuwi hanki o ko goto tan yiita hen faaba heddiɓe kala oɗo saaha jiitaka taw kanko on jiitaɗo no mo wuuri kamɓe jeegomo heddiɓe jiilaw ne jokki taw maayo ngo ɗon suwata wukkiddeɓe kono jiilaw ne jokki e mabɓe siftinde noon kel tolnojone lebbi ɗiɗi wonande kay ko jaagoɗo awo yamiri yo maaje yo wonande laaɗe awoje awo ganni yo joltu guila nden noon teskama accident ji kewɗi kay wadde e ngoɗo hen maayo ha ganduɗa waɗi hen yimɓe hewɓe kay wasɓe hen pittali mumen duwaña mo leydi Mauritanie fawi juuɗe muɗum taw koye médicament ji kewɗi kay kaɗaɗi natirde leydi ndi yoga e nokkuji ɗum ko toon to Kogi Aljamal ene tawi nder Guidimaha keerol hakkude leydi Mali hakkude leydi Mauritanie kami leydi hoddidi ɗum naari koye camion goto carsuɗo marchandise ene suuɗa e nder to no fewi jaagoɗo santé o celal ɓalli o holliti ɗe leɗɗe jamira yo ardu koto banggue aéroport toon si walla port autonome walla port mo ganduɗa port de l'amitié taw ko port mo Nouakchott foti ardude oɗo saa noon so foro wiyama teeb enquête ne jokki e mum
taw koye ɗin sifaji ngol woni goo Mauritanie tawede taw kadi ganduɗa ko jonde chef d'état major aji to toon to Abuja laamogo leydi Nigéria hikka noon notani leydi Mauritanie ko adjoint chef de l'état force armée wonande lieutenant général Mohamed Al Mukhtar Al Sheikh Amani on noon tawama to Abuja ne wonde sete muma taw kadi wonande kay ko jonde nden kay kisal wonande leyɗele Sahel ha tenti noon wonande leyɗele ɗe ganduɗa hande o dillere mawɗe ene tawe e mumen kala fedde darnide haqqi innamade windere yaltini hanki o cimtol faade halifaɓe leydi Mauritanie woni faade laamu leydi Mauritanie guilay torlaji e lebte e piile tettugol e sogde e riwde yaltinde leydi ndi e hoynude kala waɗama eɓe hoɓɓe taweteɓe nder leydi Mauritanie ha tenti noon yidɓe ɗannade ne ndewɗon ne ɓenna ko waɗa ɗum ko taweteɓe hen teskama e nde hitande 2025 taw koye rapport balaɗo ɓeeto e nder leydi ndi kono kadi on nden feddenomade ɓe kolliti wonande ɓe jindiri e hooɓe leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtidde mabɓe ɗe gueɗe noon ene gasa ma gustono feewi sifande barahna wallide sukaɓe on diwan ha giway jonde ko temedde joyo suga gon heblo noon koto fannu ndema to banggue caractère uji machine aji kame awokala ɗum ko hakkude jagoɗɗo heblo kame jagoɗɗo wonande kame jagoɗɗo ndema taw kadi ɗowi nden sifande taw kadi ko patronat en ɓe leydi ndi Mauritanie ɗum noon ko wallide sukaɓe ha mbawati iwde jonde jonde wasama gollago al akhbar ɓe kolliri jeeɗiɗo directeur uji taw ko liggotoɓe e jagoɗɗo jangde leydi ndi kettama e yeeso police jeeyi sababu hettedeɓe noon wonande kay ko dirtindeɓe yogay koppareje panoɗe sodde yogay matériel uji taw koye duuɗe jangguirɗe eɗin fannuji kala yogay mabɓe noon kettama no feewi taw kadi koye on sifata banggue police barkiyola ko tuɓoli kewɗi jippi toon hanki o sukaɓe ɗeɗo fijannoɓe hen gotel yooli guela dañi faabede guela noon ko ɓandu mum yiita ɗum ko caggal toɓoli kewɗi gaɗi toon wolittama won e galleji puɗɗinoɗi yande toon autorité ji leydi Mauritanie kolliti caggal nde keeɓi jirtino iwde kay e catal OMS ko fate banggue maayo ngo Sénégal ɓe ƴetti peeje mawɗe hayso tawi woni guuri kam puɗɗiɗe wobde ndiyam oɗo saabi ƴetti pellital faddade ɗen gueɗe kala rewnude lawol beele yimɓeɓe gona e jaam ha tentiɓe en hoɗɓe nokkuji naɗi no feewi beele mbawa egguinede ha mbawa dañde jaam e kisala paaɗen ko toon to leydi Mali gouvernement mo leydi Mali ƴetti pellital ustugol cogguji ciment ɗum ko caggal teskede ɓeydogol ha ɓurti kay no feewi ha ganduɗa toon goto ne yeyetano nogas e jeetati ujunere taw ko capantati mankude ujunnaje ɗiɗi taw ko tonne goto ciment o sano ɓe kolliti laamu ngu usti ɗum no feewi laamu ngu holliti so tawi ko tonne ciment oɗo sahane yeeye wonande nogas ujunnaje nogas e ɗiɗi pawɗe temedde nayyi kono kadi hande hewɓe kolliti ne seeri so tawi ko ciment giwaw caggal leydi o ko nogas e ɗiɗi ujune ko nogas e jafuɗon ujunnaje nogas ujunnaje nogas e tati pawɗe temedde nayyi mbuɗo kono ɓe kolliti ha joni ɗum seeri no feewi so tawi diwan Bandiagara wonande tonne ciment o sahane yeeye toon wonande nogas jeegom ujunere so tawi noon ko sac ciment goto ene yeeye ha wonande ujunere e temedde tati wonɗo yehini ha ujunere temedde jeenayyi ɓe kolliti so tawi ɗum ustaki ko caɗele mawɗe no feewi jagorɗo leydi Mali to banggue cellal ɓalli woni asa ba taw kadi ganduɗa coggu ciment o jafudama e gartu hen nden sifande ustugol ko jagorɗo transport o woni madame Dembélé Madina Diallo ne wonde jagorɗo commerce woni Moussa Alassane Diallo taw kadi ɗen cifande kala ko yidde wallidi yimɓe ha daña e jaam jagorɗo cellal ɓalli leydi Mali woni Asaba Diallo Touré dañi toɗɗede o colonel o woni cukko hoorejo gardiɗo taw ko cetal OMS tammingal cellal ɓalli
windere nde kala koto bange afrique ken tolna capanɗe nayi en jeeɗiɗo taw ko jaggoɗo cellal ɓalli leyɗele afrique gonanimo kolliti darde makko ne moti général Assimi Goïta holliti weltanademo ngam darde makko e coftal makko e oɗo hen fannu no feewi paɗen ko toon to leydi Guinée Conakry to Guinée Conakry wonande haalande Talibi Dabo nden haalande o haalno gila ñande talata nde ande jokki addude haala mawka no feewi ɗum ko caggal nde bifta gendiyankoɓe FNDC woni Oumar Silla di Fuñemangue kay Mamadou Billo Ba ɓe ganda ken tolno e hittande nawa mofta anda kalɗo nawa ɗum ko caggal nde suddiɓe mabɓe ɓesguji e sehila mabɓe kala laahni kala banggueji laamu ngu hollitino anda kalɗo ɓe keedi udditi hen enquête aji kono o ɓattiɗo laamu ngu o saaha o holliti kamɓe ɓe jamne kisal aɓe ñaama ɓe jara aɓe ɓorno comci mabɓe aɓe kumpiti ko yahata e leydi ko kala woni tan koɓe jaltani koɓe dumbaɓe ɗum noon ko ha jaam dañe saabu guila ɓe nanga faade hande Guinée ne deeƴi ko ɗum tan laamu ngu yinno ko wona ɗum ko noon hewɓe kolliti nde haala nde yonani alay saago noon laamu ngu haala holko jeeyi sababu deƴƴere mum junde no feewi ko joni o ɓattiɗo laamu ngu haalata ko wona ɗum ko noon joom suudu Habibou Marwan kañumne biftade guila ñande 3 décembre 2024 holliti nde haalan deññi ɓernde mum hay so tawi woni kañum e hoore mum ha hande heɓani ko laaɓi faade joom galle mum woni Habibou Marwan o jaydiyanke kañumne dumbaɗo e nder leydi ndi to leydi Guinée keddoɗen hanki o ko jonde hakkude toppitiɓe ko saktete e médiaji gendi ndi e gardogol Boubacara Yacine Diallo kam yogay ardiɓe médiaji e nder kan haala noon ɓe nanodiri walande tottude dawriyanke walla politicien konngol taw koye jayde koko haɗa kala badɗo ɗum ko fate référendum guila e homo jarribe mum ha yiɗin sumgoji kala badɗo ɗum ko satti koko fawete dow muɗum to leydi Côte d'Ivoire koɓe jeegomo wonande kay jaggaɓe kamɓe kala ɓe liggoto koye laamu ngu kono ko fati banggue windidde ɓen doga molto en ƴewɓe to Burkina Faso ne naate leydi Côte d'Ivoire ne moltiga en ɗum noon waɗi koye nokku mbiyeteɗo Daara ko toon tigui ñande nogas e nayyi ndu lewru ngam windiddeɓe ene tawe e nder diwan mo Bonkani waɗɗani noon wuuro ngo mbiyata Moussokoni taw kadi ganduɗa ko ɗon wonande VTPN taw ko ɓen gollidoɓe e laamu leydi Burkina Faso ko ɓen nanguiɓe mbaɗa hélicoptère ɓe nawa toon to Ouagadougou ngam wiyede ɓe tacci kerola leydi Burkina Faso kono noon laamu leydi Côte d'Ivoire haɗo en hay konngol gotol taw suwa taw yaltinde hen to Nigéria ko bandi mawɗo jiilete noon toon to leydi Chine kanko noon ko chinois wiyete ko Dai Qixing kanko wiyama teeɓa omo tafiga fedde makko ɗum ko guila tan o dogui toon to leydi Chine 2024 mo yiile toon caggal waddemo toon bandiyagal manggal no feewi wari to Nigéria tafiga fedde mum ne waɗaga bandiyagal naggama o saaha noon woni koye nawtede leydi mum toon to leydi Chine o wona goto noon kankoye hewɓe wondiɓe tottogo mouvement tournon la page woni mbahluten ngol ɗerewol koccinen gonɗum ɓe kolliti yimmaɓe ɗiɗo ene nanga mbaɗani haydara mbiyani oɗo saabi erima laamu ngu nde ɗaccita ɓeena ko ɓuuri yawde yaccade to leydi Cameroun hewɓe kaye jomen gande ha tenti kadi e naalankoɓe humpitiɓe ko heewi mbaɗi sifande mawde no feewi fandare mabɓe ko jamde artata e leydi Cameroun ha tenti noon ɗiɗo ene sumgoji ɗi ganduɗa ɓe ɓurani yewnude no feewi jaɓɓal Paul Biya temedere ko fawi ndungu hayso tawi woni lamtima leydi ndi wawa yaltide leydi ndi e caɗele Afrique du Sud gouvernement leydi mum erima yogay sukaɓe rewɓe worɓe ha tenti sukaɓe rewɓe ne ndentoto no feewi wonande laylati rendo wiyede gaare to leydi Russie ne waɗi golle kala jaaɗo toon ko caɗele goɗɗe wontata ɓe ndentina ɓesguji mabɓe taw koye trafic e laylati rendo ko fate sukaɓe rewɓe to Guinée équatorial tribunal mo biyaki ñaawi biyeteɗo Baltasar e banga mo ganduɗa inde mum yaltino no feewi taw koye temedde nayyi vidéo wondumayi rewɓe taw koye nder bureau makko kono wona ɗum nanguimo ko dirtindemo ngaalu leydi ndi no feewi o taƴanama duuɓi 7 kaso ferme taw yiyata nangue omo yoɓa noon hanke o taƴana ɗum omo yoɓa 25 millions ko près franc guinéen ɗum ko tribunal omo yoɓa kadi 25 millions ɗum ko ɓen rewɓe
ɓe o bifti hakkillaji mumen paaɗen koye joolam jabeeri jamma hanki o ko ƴiwonde lappi tawden ƴiwonde ko ƴiwonde misilaji kame drone giwɗi toon to leydi Russie faade to Ukraine hato keefa waɗi ken tolno e 14 neɗɗo mbasi pittali mumen 40 neɗɗo gañi otoji kewɗe kuɓeji kewɗe mbawi derguitede hen ko 629 missile e drone woni koɓe beddi hande o Grande Britannique noddi ambassadeur mo leydi Russie nde arata hujjade ko jeeyi sababu wonande ngo toɓo misilaji kame drone fukkede ɗum e leydi Ukraine wonande Volodymyr Zelensky hooreji leydi Ukraine holliti en metti mum mawɗe no feewi Gaza ko hewɓe kay mbara toon woni hen koye fiyande wonande leydi Israila ene hen noon rewɓe sukaɓe woni kadi ko heege waɗi ɗumen ɗum tuggalma gila talata fenma kono hanki o ko nayo mbara ɓe nayɓe hen ɗiɗo ko rewɓe ne gonde suka men taw koye frappe gulɗo diawa mo leydi Israila waɗi États-Unis d'Amérique hanki ko fisiyada waɗi pellowo kam ari sara école gonɗo église Minneapolis waɗi noon yimɓe ɗiɗo sukaɓe wasɓe en pittal men 14 neɗɗo gañi en kankon pelluɗo wurtini fetlo e makko o wari hoore makko mo yara duuɓi nogas e ko fawi Chine kame Corée du Nord en ɓeyda jokkodiral hakkude hen Jinping kame Kim Jong-un maɓe mbawa jokkodirde ko ñande 3 lewru septembre fandu wonande maajo koñinkoɓe walla mbiyen maajo woni défilé koñinkoɓe jogoɗo wadde toon to Pékin ngam mawninde duuɓi 18 gasgol guerre mondiale ma tawtore ɗum on hoorejo leydi Corée du Nord kono kadi ma mbawa jokkodirde si fande jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso allirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena